الرجيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ومن أهل الكتاب ومن أهل الكتاب يهودين من مغنى هورما إن تأمنه بقنطار سارس نيدو قنطار جودي كيوني يؤديه إليك ما أرسلنا هاتم ما أرسلنا هاتم سوجومك كولني بين غودي ومنهم من مبكدي من انت امن بدينار ساتي حافظ الدينار غوت من كل دواتر حافظ لا يدي لك أحسن تام الا ما دمت عليه قائما سونا هان تشودا مكران داردا هاتيد سونا هفتها دك امبر نودوبي امبر وونيبي تنودان ذلك ودنون حتى تتدي بأنهم كسب كم قالوا بمبي ليس علينا في الأميين سبيل بمبي كز أمي وانا مجاهد مفوق أمي أميهرن هم بين على بلاول كاسو نعم جودمو إن دغني على باس على حق مبد ويقولون الله كذب بكال الله فنال بميدهم كالله بينون كدين مبد بينون وهم تكم يالو غندو كاتو كو فنال kono ɓe keddeɓe kaal ɗum ɓe mbiya ko noon woodi allah wi bala aha kay man awfa bi ahdihi kala fo timminɗo ahdi mum ko addiri allah ko waɗi ha timmi wattaqa reenti jam faade ahdi fa inna allaha allah kay yuhibbu mo tigi no mbiɗi rentotoɓe ala yahudiyanke ala juulɗo ala mbaɗo ɗo fof kala tan tinniɗo reeni aadi ma allah yoɓɗum sabu on o jaa ko rentotoɓe so ɓe mbi kamɓe eɓe jeeyi heɓtude ko jannano joom ala hen hakke ko penal tan allah koto gotel daari kalden ɗaade hen ko on o wondi on wondi e makko kam yahudiyankoɓe aɗa andi ɓe jiiɗi wossade hay sifa en sallah sallam no sifora deftere heeni nde ari ɓe gandi ko o jaati wonno ɓe jiiɗi changer sifa o ɓe jiiɗi wadde sifa goɗɗo allah wi inna alladina ayna ɓeen yashtaruna bi ahdillahi yettaɓe aade allah e gosso ɗum wa aymanihim e gondaji maɓɓe ɗe gonanno allah ɓe gosso ɗum sabu nan kadi en coggoyal seeɗa o wi ɓeen ulaika ɓeen de la khalaqa lahum fil akhirati ɓe ngala gueɗal to lahara ɓeen ngala gueɗal to lahara yimɓe ɓe ganduɗa aduna jarni ɗumen wossade diine mumen wossade aadi allah wossade fofof ɓurtinaka ɓe aduna ɓe ngala gueɗal to lahara wala yukallimuhumullahu allah haaldata e maɓɓe ñande heen wala andu ilayhim o dartaɓe haalirde ni nde ko wiide ñande heen ma haalda ɗurnoɓe ma faki saɓe o jogata kamɓe haaju jamaga ñandarga wala yuzakkihim wala ɓintaɓe e bakatuji maɓɓe te walla hum adabu alim ko lebto musse wonni ɓe ñande heen wa inna minhum ene jeeya e ahlu kitabe ɓe ganduɗa la fariqan fedde ɓenne ko bandiji goɗɗi bandi ɓe jogui bandiya gongal ngal e mbaɗata hol ɗum yalwuna asinatan bil kitabe deftere nde ɓe kaala no windori ni kono ɓe gooña manaji ɗi parti sifa goɗɗo no ɓe jiiɗi waye ni ɓe mbiya kono ɓe mbira noon ɓe mbiya ko ɗum woni deftere he tawi penata ɓe gooña konguɗi maɓɓe ɓe gooña ɗum ɗoɓe e deftere he li tahsibu ha cikkon ɗum nekta jaako ha cikkon ɗum jeeya ko e deftere he cikkon ɗum jeeya ko e deftere he kamɓe deftere maɓɓe nde ɓe gooñi hen ko heewi ɓe ɓeydi hen ɓe gusti hen ha yaadi ene ɓe jiɗiri ni joni noon sa janngui andata hen ko woni gonga e kona hen gonga sabu fof cikkirawo hen jeeya te allah yo ma huminekita ɗum jeeyaka e deftere he kono sa yi cikkirawo hen jeeya wayi gonno ɓe mbiya huwa ɗum min indillahi immori koto allah ɓe mbiya ɗum ko allah haal ɗum tewa ma huwa min indillahi ɗum immaki to allah immi tan ko e maɓɓe wayi gonno allah wayi gonno e kaala allah allah akdol fenade
وكالة الله فنانة هم يعلم تبغندي وكاتب فنانة بقولت الله بكر سرايم أكون ميري أكسان مهري النصارى نترانين بيمبيو إيسا وي يبدم الله جاملين دي تجر هند بيمبينو بدري لو فادي فين ولا بيام الصحابة بيمبينو بهن يلا أشوف شيء جنو فادي فين هكذا الذي ما كان لبشر هانداني بنديان كمان هانداني أن يؤتيه الله كتابا الله أدنو دفترنا أدنو دفتر والحكم ينيا وارد فام شريعة الله ويرني والنبوة أن آيات بينات إن ودي حجاج لابتد ثم مال بيل لابتد أنا جاء مقام إبراهيم درد سيدنا إبراهيم تدرنا ما كابلو نندون هاجون كي هانا نمون نندون سيدنا عيسى عليه السلام بس تلمكو أنا هين كان يفوي جود جمال جلن هاجون نندون ريني ساري ما يكاد مكو كان نجاي كاي سا تشولو ولكن كونو سار دون كلمه جن بلان دا ko sowete ha heew kadi diwri weeta e dow suude sa tan taaro suudu kam kadi jama hay affaire ha do don do makko gonne goddu ngone addalahu kana amina bima kuntu kal naddo ni suude he mi ko to wondo ngande bisere he ko wonne foti hoolaat so ngande bisere he ko kan amno foddo hoolaat wiiri ni mbayeno sabu don wonande Allah hay lega mun ne hada hereede ko nyangoron ko hay pollina hada wareede ko nyangoron ko la faal neddo kam bayenon tan so bayena ma gonna alliya ko walillahi ala nnasi hajjul bayt man istadaa ilayhi sabilan wala ya'murukum ndum suudu haaji ni jaa teddugal mayru kanko neddo dokkaado walillahi ala nnasi en waddani Allah e do yimbe he fof hajjul bayt hajjul no suudu yaade hajjeede faando suudu ya hawangu yo e mayru dum Allah waddini e yimbe fof jamba nam dum kanko Allah ya tan yamiri be batta istadaa ilayhi sabilan kakatullah faade e mayru ne waddi dum yaade mana joni ne selli ne sembi ne hooli zaad ne woodi bas ne woodi ne waddi jomum yaha nasara bi isa ko alamu yon ko wana be mbinon de kambe tan wa man kafara kala jeddudo farilla Allah onon bel annabi yamirata don fa inna allaha ghaniyyun Allah yondini gabinde enen fof se moƴƴi en ɓuri en peewi ɓeytama haydara enen fof so en gooñima en calima usrama haydara Allah yondini gabinde ɗe nde ko wiyamirte ko fof ko hanafa yimɓe ɓe ko hatte ko fof ko hanafa yimɓe wa akhadha Allah dantinde joomi nangi ɓuri wiɓe ya ahla kitab wi ehmi ahli kitaben kala mo nelno lima takfuruna kolo ko jeddan ton bi ayatillahi e ayaji Allah de hono qur'an ko ni qur'an te wallahu Allah shahidun ko seede ko tawa ala ma ta'lamu batun ko fo ngande Allah foko sa go jeddo qur'an te ngande ko do heewi e te jeddu mum ko bonni jeddu qur'an ko jeddu mum ko bonni nel mangal an te deftal mande e annabawa magal goni dum Allah aadindi e mabbe la tu'minuna bihi wa tansurunahu ya ahlul kitab on nelal te ibn ahlul kitab mana kala goddo lima tasuduna an sabilillahi ada wuri holko faddo yimbe holko kedon to yimbe lawal Allah he don to yimbe waldu on nelal e lawal Allah jidde ardina fi dine he fof ko fa ka tagan labbe sidna Musa fof jamna ko jidde to yimbe man amana kala hen gongdindo ngaron balam fer ha jom yelta hen wadde en laabi ha gasi tabghuna ha iwadan ko nda atlamu wonde lawol goni ko biya dino belo girrima aadin te yimbe haadi bi yaade yeso yaadani e zamani he fewani gel bani ko bonna nyaawaji dino ko sa ko banno on girrima on bad en jabindiri wa antum shuhada gaade be garana mi girrima wonde odo dine mi girrima ko won dine Allah yidi ko won dine Allah welaawo ko woni deftu modon he ko woni taga mun jabi ko wondi ko sabe don badno tan jabat on dal kadi walla on do ngende mo Allah bi ghafin amma tan on ngende Allah na besindi do batton do ngende batton go batton do kay mon on e kal dawde mon ceede de foko sabe do bayno ari kam goddo sabiddo wani ma ko shari min mi wonde mon mi jaa seedi min mi seedi Allah yimbe seedi on ne ceede
nden noon yahudiyankoɓe ɓe ndeke yahudiyankoɓe noon ne la so arde wonno konno e madina he aadi eɓe nganndi ɓe ngaadodira kamɓe leƴƴi ɗiɗi mawɗi ɗum awsa hasarde en faman tawalla kal noon ɗuurniiɗo nela so arde yalti e aadi he baɗeɗal caggal ɗum caggal aadi o gasi ɗum wonti goto ɗum wala ko fas ɓe mbiyete fas yahudiyankoɓe ɓe no ñande wartere ɓe fas yata ɓe yitan alsi hasar mbaadi moƴƴondirde ni ɗum mettimo afa gayra dinillahi wadde feere tawe darton ko jiiɗa e dina allah dina goɗɗo jiila wona dina allah ko ɗum jiiloto ɗon tan tawi onon jiiloton dina goɗɗo wona dina allah kaari ko ɓe inni kaari walla hu mamiraɓe woni mo ganduɗa aslama jebbilani jaɓani haaɓe laawodiri man fi samawati wal ardi ha laawaari immi mawde ha kala ko jogii ko fof ko allah goto jaɓani allah wi ya ayyuhalladina amanu diine mum o mbiyan o hoppat o ƴeewa diine goɗɗo belni wawi intudiu son ɗoɗɗino wonde fariqan kala huunde ko e dowleji asman kanko jaɓani min utika hunde adnaɓe feere belil ɓeeɗa yahudi en ko sonti hunde mabɓe wo ileytoji te ko tan paata ɗon onon fof toon on allah diine mum o goppon kafirine hefereɓe goɗɗo ne foti mbaɗi wonde imam taga guɗiɓe an mouhammad sallah sallam ɓeɗo ha kam hefereɓe taga ɗum goni juɓɓe ha gasi wiɓe amanna billahi minen wa min kayfa mboɗini allah takfuruna min datani holno allah jettirton min mboɗini holno ma gontirton unsila hefereɓe aleyna wantum te onon to seeɗi tusla aleykum en dusre e moɗon ono ko ma unsila ayatullahi ayaji allah toon noon ko ɓuulu wa fiikum rasulu ten laɗo makko na e moɗon ilena koɗon jii nelaɗo allah billahi nan wondi e moɗon ene jangga noon ayaji allah holno gontirton hefereɓe unsila iley enen fof goto fen jippinnayi mum wa min yatasim billahi yittinoɓe kal noon motriɗe allah nongude allah hakkille unsila ala faqad hudiya ila sirati mustaqim rewnama e lawol wortingol eko jippina e amen yomin jetti ndeke e jom nangto allah ma hakkille unsila ala ibrahima eko jippina ibrahima bonnoɓe wa ismail eko jippina ismail ya ayyuhalladina amanu e yaqub e hemonjuɓe e gonɗiɓe lasba tandiraɓe ittaqullaha ndentode allah haqqa tuqati ma ute moussa eko moussa adna rentorede wa isa kañum wi isa firti ko yo ɗofto wannabiyuna min rabbi wannabiyina annabaɓe fof koɓe ganduɗa ko mimorde joomiɓe taw yeddantake nemaji makko la nufarriqu bayna ahadin min tata hay goto mabɓe hay goto min pataki kamɓe fof min ndendini ɗo gotel min jaɓi koɓe laaɓi allah baɗo waade ni koɓe annabaɓe allah taw wofata kamɓe fof min gongoni taw yeddata mi siftata tawna e jitta hande musidɓe minen kadi allah tan min jebbilni ko allah min jaɓani ko allah min jebbilni kala mbo o neeli on neñña waɗi itta allah wi fattaqullaha massaɗa ɗum woni l'islam allah fodde ne mbawirɗon ko hoyti wa man yabtaghi alhamdulillahi rabbil alamin kala darteɗo wala tamutunna l'islam illa wa antum muslimuna sonata kala darteɗo ko na l'islam jogiiɓe islam jibbinaniɓe allah on hay goto woto mayko sonata o jeeyata woni pertu jibbilne on allah jeeyata koye pertuɓe jaɓanɗo allah taala kayfa yahdillahu nangto ɗe holno allah fewnirta bi hablillahi e ɓoggol allah allah yimɓe kafoto jami an yimɓe onon ko fof onon kono so ɓoggol allah he mana diina makko allah yii wala andi hakkata ɗum woto ko certe tagal on woni julɓe han kadi ha gasi gone goto tawi ha onon gasi fof tagal ko diino o renndi noon han kadi yalta hen ala leñol te kefragal on ala hin allah fewnirta on ala heddi nde no woodi yimɓe ganduɗa ɓe allah wadkuru ciftore ni'matallahi aleykum nema allah e moɗon ɗum seedima hanki gonɗon ko habdiɓe ɓe seedi oɗon kulodiri oɗon gandidiri oɗon gomponiri seedima hande allah on gonti gotum seedi laɗo oɗon ko jiɗodiri yalti hen oɗon korsodiri oɗon nangodiri wa jaahu be nema allah mawɗo e moɗon ciftere noon ɗum ɗo ɗum woni gonga allah id kuntum aada ane gonɗon añodirɓe e nder moɗon ko lawol allah tigi fa allah fa bayna gulubikum hawrini ɓerɗe moɗon ɗum woni makko ha ɓooyi waɗi ɓerɗe mum kawruɗe notton añodiri allah fewnita ɓen fa asbahtum wallahu la yahdi gontuɗon ihwana musidɓe ɓe ko toñoɓe ndeke ñamati sabu nema allah o nema allah ba allah on woni sababu hande ulaika ɓen ɗon babu jazaohum jobdi mum te wa kuntum ala safa hufratin min annar te gonɗon koye ton wonde ene dow mabɓe gaska jeygol laanatallahi darinde allah kamo teɓɓirno fof wal malaikati kudde malaikaji ko ɗo gonɗon fa gasa tumna allah dandi on hen yimɓe fof sabu liminagal allah naɗon liman malaikaji allah kuɗiɓe e ngol jeygol nden noon jette allah e ko allah waɗan noon te haalden fa ko sasoɓe ndin ko daari hen ɗum ɗon labtirde hen jeygue ko hono niide ko sasoɓe hen yubayyinu llahu lakum allah feññinrenta on lefte ayati ayaji mum ɗe koni o labtinata ayaji makko ɗe te wala teɓe gona laallakum tahtadun ɓe ɗon peewa ɗum muñantake ɗon jiita laawol mbawan rewde hen
illa alladhina tabu minkum sona he je emon yo wona der mon tagal jomu woni ha gasima tuubi kadi dental be ganda Allah jabu tuubi yad'una ila alkhair sona hen tuubi kono do faade majjere yo julbe kebe der mo yibe ganda darinde noddu yi faade majjere Allah kam ghafurun ba'da furude tawna fuftan jodo hay goddaraki hen tawben ويأمرون بالمعروف عندما يكون موجي يدي سيدنا عيسى وينهون عن المنكر كرهوا بعد إيمان تكون موجي عند موسى هاجس يهيب درمون ثم سيباك يهودي أنكم فوتك kala gal ne foti jogal baadu kufran kala gal foti jogal baadu kef ragal won foti jogal baadu sen ahmad ali on mi jiddu ndende wax lawa kon go fo sata yamo ko tan hakun on gor la sallallahu ari kadi be jiddi be kef ragal wa ulaika ben lantu wada be non be ben so mufnu be ngon malade ko be ngoni malade hakade ha faye maade hakade ha natni maade so wi tuba don ne jabantaka ulaika ben hum dhallu be ngon majju be jitan lawo wala takunu wa tanjeede o to ngoni be kadi hefere kalladina hono ben o maatu ko faado ma hefere tube waxtala fu lurde fari balbe gonno ko dine he go tagal dum be ci jabantaka mbadi dente go Allah bang kewendi wonde bayeno beenni waxtala fu be lurde leydino worno min ba'di ma ja'ahum bayna tagtu jaaji ngari amal sotoro nyandarga be jiku jaaji lafti wonde odo de won ko e gonga won ko e lawol won ko e sunna labde cer ka ko ngandurino tagal dum be kam mbadden ton dento ko mbayre xaalis beenni nagasna hu tan jeede be jigel ka sene won ulaika lahum adabun azim ben lefte mawde be ko haali ko abite jawdi nyandanga so man fonde ko ngara sotra jawdi mum dangara ko yawma tabe ko fof kan ha hetab nyan jiha jesse godde en danwi enen belti enen belka ulaika ben kay to sadduji jesse godde bawli ne nyirbini azabun alimun ko lefte musa nyande hen nyande be jetta lefte bonde ma min nasirina wonen dar jokken lantana birra hatta ko sabo de jesse ni bidne bol ko haali nafa yi fa amal ladina sodru juhum ay mojjerde non tigi da jessum ko bawli be bawli nibidi ni tummini ko jangitten hen sabiru ko hen dokkiton to na be mbiyete ko akafartum ba'da iman ko be mbiye mbar on kam on yeddu tagal on gomdini on naati liman ha gasi tagal dum jaltu don hen pendon on don liman jetteden feere wonde boy non baddon tawde ko non ko yubul ala mede lefde ma kunta kun sabu jaddon don ko mede lefde sabu ko jaddon don ko heddibe jom jes danaje de wa amma alladhina bi adrujuhum amma jom jes danaje ben won julbe tigribe heddibe e aadibe unzilatil ma'idatu min as-sama'i khubzan wa lahman وأمروا ألا يخونوا ولا يدخروا لغد فخانوا وادخروا ورفعوا لغد فمسخوا قردهم وخنازير رواه الترمذي أما ابن ياسر رضي الله عنه أبي النبي صلى الله عليه وسلم أبي أنزلت المائدة عندي يبي النبي موسى النبي عيسى ناقناهم يعلج في الله إما دو أسمان بنيامه ولنتي بمبي كاي بيدو غوينده كادي won ko dum amen imorde Allah faade amen Allah ida toñde tagoje alno bisma maji fil hanga kon kala jiddo tagal dum maji fil lefta hay goto wala ti medel jahay medel ha ma on lefta hay goto lefta waddo Allah waddo gonga halaba ngal halno ndaa sallallahu alaihi jippinama ganda jiddo rewde hen ene wadi hen khubzan wala ahman wadi mburu e tew woy mi rebi nyamira kambe isa yankoɓe allah yakhunu woto ɓe jamfo wala yaddakhinu woto ɓe moftu hen li gadin pour janggo yo ñaam ñom jiɗi fof yoɓe ñamir kono noon kala ko goto fof so haari yacir noon hay goto moftu hen pour janggo hay goto ko jamfo fa khanu ɓe jamfi waddakharu ɓe mofti hen waɗa fof li gade ha janggo mum ɓe mbi ɓe jaltina pour ɓe ñaam fa mustaho guirta hanasir ɓe mbatta bamɗi guilɗi baɗi mbatta guilɗi e baɗi khayra ummatin rawa Tirmidhi leƴƴi fof ko leñol mum ɓuri kala leƴƴi oxygéne meɗi yettini yimɓe
أين بسد عنه قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس إنكم محشورون إلى الله خفاة عراة غرلا ثم قال كما بدأنا أول خلق نعيده وعدنا علينا إنا كنا فاعلين ثم قال ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم ألا وإنه يجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فأقول يا رب أوصي حابي فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك فأقول كما قال عبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت ترقب عليهم وأنت على كل شيء شهيد فيقول إن هؤلاء لم يزالوا مرتدين على أعقابهم آمن أهل الكتاب لكان خيرا سلامة الإيمان آمين سنة أهل كان جون غوين سنة أهل الكتاب جون غوين ابن عباس الله ولا بوبي خلف رسول الله جلال ودي خطبة صلى الله عليه وسلم وانا أواجه فقال أبي من الخطبة يا أيها الناس إنكم ونند محشورون إلى الله ورين ونفهم عندنا يسأل الله ورن قدر فالله كفاتا تقوم كويت بالي ما موبي عراة بلي بلي أشوفني جوم هقول كنا أشوفني غورلان سليم سناك لكي هاجي منون استهاجم سناك غفنا جبر جبر داني لن يضركم بالأرتاب أيون ما كان أكسر نايتا كذي أرتاب ولجنا بدنا كذولني نبي يربنادني بندبول لطاو ثم قال في إلا آدم سنارم كما بدأنا أول خلق نعيد الذي كدري تقول بينا قل آدم نم من قال جبنا نوانوني تمودني ننتظر نحن نأثر هون ما كراي مود بعد علينا كفدوره وين يقال الله هذا إنا كنا فاعلين منكم ودعوهم فدكوا كل هبدمون ثم قال في إن الهرم فاجون عند الخطبة ما كلهم شغالين ألا وإن أول الخلائق ما بوالي بدو يكسى أدرو هلتني الفويتا غوجه أدرو هلتني الفويتا غوجه جمع كان ينترغ إبراهيم سيدنا إبراهيم كان بل حاجة بينين نتاعي سيدنا إبراهيم الله مو جدو ما أدرو هلتني الله أنتن يتغوجه ينترغ ألا وإنه عليهم الذلة أين يتأكد كنيم يجاء برجال من أمتي يقول بنا قد جاب إلى جلهم أينما تقفوا كيخرج من بنا ذات الشمال فاري بنا كيابي بنا فارا فجينغو كينو بنا فاري بنا فأقول بيا يا ربي يا جماعة أوصي هابي ngondi ko non kon bede gondi bam nandana we fi gal biye innaka la tadri ana anda ما أحدث بعد فكم جلتن تجلما عندهم جلتن تجلما فأقول من بيه كما قال عبد الصالح ما تشر مجو وينوني وينو وكنت عليهم شهيدا بحبل من الله سيدنا مب وحبل ما دمت في فدنغ مبكو دو كان بسيدي جنبان لما تفيتني نور داكم بر داكم نون كنت أنت تجيب عليه أواني ما أوان تنبي ده كما كان من هكذا متواك دو متواك تكلم متواك من الله يبلي بينته وأنت آمن على كل شيء من كل شيء كاسر أنا الله هو فوق السيدي أكادوا كيف دوال وتبقى تعرف نون ابنك بيرنو مجد بعنو تدبو بس بيني تكلم كم بنو في غالبية إن هؤلاء بيدود لم يزالوا مرتدين بشيران كبرتي تشغل على عقابهم ده تمغنا كيف عقاب تريدون الله يمر الله من فاتن قلت لا مبرهن قلت الله اللي ما قلت كيف عقاب وضربت عليهم المسكنة نسأل الله ما قال فوايد ومك سبحان الله قال فوايد مك إن قال الوضع دولي من قال حاسب نيوري بنيوتك هابار بفند فند يا فر بتا يا دبلو بنند الله من المسكنة وانا صلاة الفاتحة تجيها هي كون مسكنة قال قساء مك سو جوم فوجيكو كان دبي هذا هو المود ذلك بدنا بأنهم سبوا كم وكان يقولون في آيات الله وجدنا آيات الله بيجين دارين وجدنا آيات الله يؤديه إليك يقولون أنت بر أن باب ومنهم من يتعبد بدينار بدون سابي لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ومن أهل الكتاب بما أصوا ومن أهل الكتاب يهودين من مغندا هورما
inta amanu ɓe giɗɗaari jalde sa resni ɗum giɗɗaari jawdi kewndi yo addi hile ma artana ha timma ma artirane ha timma sabu jomum ko kolniɗo ɓen no goodi hen ko min hum woni maɓɓe kadi man inta amanu bi dinari so ati hafini dinar goto min kelde watata so hafini ɗum la addi hile ko artirantama illa ma dumta alayhi qa'iman so na tan cewɗa e makko tan darɗa ha tiiɗe so ala hebtala yukdibunaka ndeke en mbaɗi en mbaɗi woñiɓe ko nunɗani dalika waɗi noon hattaɓe tuttude bi annahum ko sabu kamɓe qaaluɓe mbi laysa alayna fil ummiyina sabilum ɓe mbi ko ummiyu mo wona on jahima fof ko ummiyu e mbiyata ɗum ɗuman binne ala ɓe laawol hay so ñaami jooɗi mum en dagani ɗum ala base ala hakke e maɓɓe o yaguno allah kadiba ɓe kaale allah fenaade ɓe mbiya ɗum ko allah wi noon ko diine maɓɓe wi noon womte kam yaalɓe ɓe gandi ko kalta ko ko penale kono ɓe keddi eɓe kaala ɗum ɓe mbiya ko noon woodi allah wi bala aha kay man awfa bi ahdihi kala fo timminɗo ahdi mum ko addiri allah ko waɗi ha timmi wattaqa reenti jam faade ahdi fa inna allaha allah kay yuhibbu mo tigi no mbiɗen ala yahudiyanke ala juul ala batantinniɗo reeni aadi ma allah yoɓɓi innani min lan kadjaw elan tan wona min penna wona min so mbi kamɓe walakin kono eɓe jeeyi no kadjibaji tebtude ko janano min penna ko gadda ko joom ala hen hakke mede pennude ko penal tan mede pennude ko gadda ko allah ko goɗe deri kalden ɗa tan ko on woni allah jippi on wonde makko e min gandi kay ko kalta ko mettima no feewi kam yahudi en ko pennarde aɗa andi ɓe jiiɗi wossade hay sifanaɗo sallah sallam no sifora deftere heeni nde ari an jaabi radiallahu anhu ko o jaati wonno ɓe jiiɗi allah wi inna alladina ayna ɓen yashtaruna bi ahdillahi tawi aade allah ɓe gosso ɗum wa aymanihim e gondaji maɓɓe ɗe gonanno allah ɓe gosso ɗum sawna kadi en coggal seeɗa oyi ɓen ulaika ɓen de la halaka len to akhir ɓe ngala gueɗal to lahara ɓen ngala gueɗal to lahara yimɓe ɓe ganduɗa aduna jarni ɗumen wossade diine mumen wossade aadi allah wossade pourtant ha keeɓe aduna ɓe ngala gueɗal to lahara oɗani jippi ay biyo wala yukallimuhumullahu allah haaldata e maɓɓe ñande hen kanko allah wala ilayhim o dartaɓe imminde haalirde nide e dow moɗo wiide ñanden ma allah ɗurnoɓe ma fakki sago o jogata kam ɓe haaji nde ayo arde alɗani wala yuzakkihim o laɓɓintaɓe e bakkariji maɓɓe te walla hum adabu alim ko lebto musde wonde ɓe ñandere amen kalka min wa inna min hum ene jeeya ahlu kitabe ɓe ganduɗa la fariqan fedde ɓenne ko bandiji goɗɗi jogui bandiya gongal e mbaɗa holɗum bomo yalguna asnatan mollo saabu yesuma deftere nde ɓe kaala no windori ni kono ɓe gooña manaji goɗɗo no ɓe jiiɗi waye ni ɓe mbiya kono ɓe mbira noon ɓe mbiya ko ɗum woni deftere peccon kafte nder moɗon ɓe gooña ko ɓe gooñi ɗum ɗoɓe e deftere he tahsibu ha cikkon ɗum nek ta jeeya koye deftere ha cikkon ɗum jeeya koye deftere he cikkon ɗum jeeya koye deftere he kamɓe deftere maɓɓe nde ɓe gooñi hen ko heewi ɓe ɓeydi hen ɓe gusti hen ha yaade ene ɓe jiɗiri ni rahu bouhari jooni noon sa janngui andata hen ko woni goonga e kona hen goonga sabu fof cikkirawo hen jeeya te allah wi oma humina kita ɗum jeyaka e deftere he fitnade hakkude yimɓe kam kono sa yi cikkirawo hen jeeya ɓe gonɗum ɓe mbiya huwa ɗum ɓuuri hoytude min indillahi immori koto allah ɓe mbiya ɗum ko allah haali ɗum te oma hu min indillahi ɗum immaki to allah immi tan ko e maɓɓe ويقول وكال الله أكذب فنان البخاري وكال الله فنان هم يعلم تبغندي سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه بقول على يبعث عليه أبي قال صلى الله عليه وسلم أما إنها كائن النصارى نجران تأويلها بعض بيبي عيسى مي يبدم الله سعد بن أبي وقاص يالو لهم يودا آية قولوا قادروا دالي قالوا باودو walla wiyama sahabaɓe won mbinoɓe hen yana accuɗo janna kala ko on
ولا الذي ما كان لبشر الناس صلى الله عليه وسلم هانداني بنديان كمان هانداني أن يؤتيه الله كتابا الأدن دفتر ولم يأتي أدن دفتر والحكم إنها وارد فهم الشريعة الله ويري والنبوة أن باغل أدن هاغس ثم يقول للناس تقول ويجيم بي كونوا عبادا لي من دون الله غير ما تشوف من ورث أبوان روابي كم غفنا الله نوات كي هانا نون سيدنا عيسى عليه السلام قال نليم ودروا يبي غير بدم الله غفا الله كان ننتا نرسل أن نلوم ويجيم بشجن الله تعالى ننتا وإذ قال إبراهيم لأبيه ولكن كنوا أتتخذ وبيه كم كن نرادو إني أراك وكونوا ربانيين غنى أليام كوب غنى الله غنى أندب كابتي الله كدي غنى الله دوي غنى غد غنى أليام كوب بما كنتم تعلمون كذا سوف غنى بشريكم سوف غنى بشريكم عند ويري بيانون بلا ما وندا أن يمابي بما كنتم تدرسون نغورون سوف نغورون ko ñangoron ko no yiyata mbaye noon tan so mbayno mamon alliyan ko mamon alliyan ko so faay jangde ko haande faade gannagal ko ha golle wala ya'murukum wa yamirta on ibrahim aba kanko neddo dokkaado annabagal o wala an tattakhidul malaikata e nangiton malaikaji taqul ibrahim wan nabiyina annababe banduna albaban ko allah yamirta on dum mukk فيقول إبراهيم يا رب والله ودي أنك وعدتني يا هاني يمري ببت ملائكة الله بل أنا بهم الله الله عندك يهود يقول الله تعالى بيت عزيز مزير قال ما بكو نسأل به إسحاق على ميونكو ونبي بينون ده كم بهم بينون فإذا هو بذبحين هيا أمركم بل النبي يمرون يكفر كيف راجل بعد أن تشجع أموري مسلمون جلبي من جلبي هذا سوتو يوم هفر نوعي نانو النبي صلى الله عليه وسلم بي دون هانا وند ما نقول ولا ما هو كان كذا كوي نعند أخوي بتفندي جانا نجوكم بيان نجانتاني ما هو بابا آذر ولا وإذا أخذ الله كانت الجواب من ودي ميثاق النبيين عادي النبي كان النبي مؤمننا عادي ريمم وانت ما آتيناكم يكون من قدنا من كتاب الدفتر وحكمة يكون لك أن باغل فمن قدنا أنكم رنقون ديان ثم جاءكم رسول تقدم عليه من نلاد مصدق لما ما هو عنده جيدونكو نلا قد أري نقولي نلا مانغال آن الدفتر ما ده نياغو أري مانغال نقولي نم إنك أتني عند أفضل يكم الآن لا تفسدين ده تتمنى به وما أن غودن أن لا تما ما كان لا غود سلا غود أري تجلما فاجر أدوري أخذ أبي على بعض يودي ما تبدو أن لا كدي يولد أن لا جونان دا صلى الله عليه وسلم وأري تجلما لا سيدنا عيسى سيدنا موسى فوق جمنا بدي دمن جبنا صلى الله عليه وسلم تدوم على درنا إمام فيخزن أخذ من أبي الأبعاد وعدد إن لا بهاجسي قالوا يبي أقدر بلون كريمة آدم بلون كريمة آدمي وأخذتم على ذلك أن نجيهن إصري أهدم تيندي بلون جبي وكالمكو أن كريمة أن جمدي آدم قالوا يبي أقدرنا من كريمة من كريمة من جبي آدم حكم من أندون كذا أمن نلال سنلا قد أري تكمل تقول كوندكو تان تبت أن ذلك ولا أن ذلك من من الجنة قال الله يدوم فشهدوا شهد ده كيمون أن أكل ده دمون شهد ده ود على كذا وأنا أكون شهد من بيون دمون أرجع سيدي من بسيدي الله يبي سيدي أن قال يا إبراهيم أن سابي يا إبراهيم يهودي أنكم بينك ما تحت كون لا سأرني وكون لا سأرني عاد قاعد دراك كم بهدي فمن تولى كان ندور نيدو يلتي عادي هي بعد ذلك تقل عادي وقسي ولا يكون فاسد بين به فاسد بين فاسد بين فاسد فيؤخذ بغير تولون نانغي كويدمو فرغا في نبر لي دينغول أفغير دين الله تبغون
ko tawi may darton ko jiiɗa e diine Allah hebbita ko wurtata diine goɗɗo jiiɗo wona jiiɗoto hake sanke tawi onon jiiɗoto diine goɗɗo wona diine Allah wawa hebbitade hen tawi walla ko Allah won mo ganduɗa giɗa aduna ga aslama jibbirani jaɓani fi badil khalq man fi samawati wal ardi kala wonɓe asman ɓe e kala ko woni ko fof ko Allah goto jaɓani on Allah noon diine mum o mbiyan on goppat on diine ƴeewen diine goɗɗo belni wawi wonde belɗo foti wonde kala ko e downiɗi asman kanko jaɓan ɗaw an wakkati cekel belil kanko ne jaɓani innama huwa o yileyto joni tawi kala makko tan paaɗo onon fof on Allah diine mum o goppon mbiyon ƴeew diine goɗɗo ɗum foti wonde guliɓe an Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi agama jeeyaka hen lamma nabi ayaji bi amanna billahi alladhina amanu gonɗini Allah ɓen dartandine goɗɗo ko Allah min gonɗini wama unsila alayna e ko jippina e en to seedi to sontuɓe gara wonno ko ma unsila ilayna toon noon ko ɓuulu amanna billahi wama unsila ilayna to qul amanna billahi wama unsila alayna unsila ila gote men fof ɓen rewɓe lawol ɓe kono unsila ala ko yittunoɓe sakka dalika ɓen wiyete unsila ala min gonɗini Allah ɓe jippina e amen emin jetti ma unsila ala ibrahima eko jippina e ibrahima wa ismail eko jippina e ismail e ishaq e yaquba e lasbaɓe tanniraɓe ɓe jippina maɓɓe ko min gonɗini wama ute Musa eko Musa adna wa Isa kañum wi Isa wannabiyuna min rabbi wannabiyina annabaɓe fof koɓe gandana ko mi rabbi morde joomiɓe ɗum fof min gonɗini ɗum o wi Allah tasawwur la nufarriqu bayna ahadin minhum min feeta hay goto maɓɓe hay goto min paltaki o wi ya fof min dendini ɗo gotel min jaɓi e laaɓe Allah koɓe annabaɓe Allah kamɓe min gonɗini Allah nde te wona hande hu musidɓe minen kadi Allah min jebbilni Allah min jaɓani ko Allah min jebbilni kala mbo o neli kono laatanenge ga gayɗi natanenge keddiɗi kalde ko ɗum woni l'islam gongel e gonga alhamdulillah wa man yabtaghi kala darteɗo dinan gayɗo saw kona l'islam to yigbal min on jaɓantake kala darteɗo dina kona l'islam on jaɓantake te on